jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe Yawpini TV en garte katande jomiraɗo subaka do gam yettinon ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien hono ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti e ko yuwiti e ko ganduɗa kam woni on ɗon assemblée générale mo Nations Unies mo ganduɗa kay fuɗɗima guila henki toon to dowlaji eldentude Amérique ɓe kolliti noon wonande o mo ganduɗa kam woni hoorejo leydi France Emmanuel Macron comme e on ɗon assemblée générale holliti wonande kay e leydi France kañum e oɗo saaha heɓtini place ɗin wonde muɗum état ɗum ina tawe e nder ndin ɗon nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde Sud Quotidien ko waɗa ɗum ko kamɓe musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti hay joni ko yuwiti e toon to caggal leydi woni kay Mali Burkina Faso kam e Niger ɓe mbitande ko ɗen ɗon leyɗele tati jeeyade e état du Sahel kolliti wonande koko jaltata e CPI ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde Sud Quotidien e jayde quotidien le quotidien kañum arti koko yuwiti ko ganduɗa kam woni e jillu hoorejo leydi ndi toon to dowlaji eldentude Amérique gam tawtorede on ɗon assemblée générale mo Nations Unies ɓe kollitino wonde kay ɓe mbi ko jooma sans diplomatie ɗum wonnon ko caggal nde hoorejo leydi ndi arti e gam hollirde wonde kay leydi Sénégal ne anniyi e nangorande wonande kay mo ganduɗa kam woni état mo place ɗin hono ko ɗum ji sababu kam musidɓe jaydiyankoɓe ɓe garti hen ko wona ɗum ko ɓe garti e ko yuwiti e alhaali ɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay oɗo saaha joni puɗɗima ngabbude toon to falde Bakel ɗum ko caggal nde manantali ɗacciti ɗin ɗon diƴƴe ɗin ɗon barrage uji muɗum ndewi won gure oɗo saaha kay diƴƴe ɗe puɗɗima ɗumen memde hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum woni jayde ganduɗa kam woni jayde quotidien le quotidien jayde Les Échos kañum arti ko e on ɗon witande faya kay ko e ruttade e ɗum ko ganduɗa kam woni ɗen ɗon moɓodire gam huccodirde o mo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe mbi ko nouvelle offre politique sénégalaise ka jayde nde arti hen ko wona ɗum ko jayde l'observateur jayde l'observateur woni jayde cour immeuble et l'agement nde kamɓe ɓe garti e mo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi e on ɗon 80e sommet de Nations Unies mo ganduɗa kay inena waɗa toon to dowlaji eldentude Amérique ɓe kolliti wonande hoorejo leydi ndi holliti walla hesɗitini wonande kay leydi Sénégal jokkodiral muɗum e leydi place ɗin hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Vox Populi kañum arti ko e ngun ɗon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi nena wone wadde ɗum toon to dowlaji eldentude Amérique ɗum ko yuwti e on ɗon 80e sommet de Nations Unies ɓe kollitino wonde kay message clair et ferme wonande kay o mo ganduɗa kañum woni président Diomaye Faye toon to tribune mo Nations Unies hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ɓe garti noon ɗin ɗon konngol ɗi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi e suuti ɗum toon ɗum ko yuwiti e on ɗon 80e sommet des Nations Unies konde wadde toon to dowlaji eldentude Amérique jayde Las Quotidien jayde Las Quotidien ko hen arti kamɓe ɗon mbitande ko Diomaye kay ko kam ɓurni wutte avocat gam wonde kujjikinantoɗo hono leydi place ɗin hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidmen jaydiyankoɓe toon natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye jayde gendire nde Le Soleil jayde nde ko hen arti ɓe mbitande ko toon to au sommet mo ganduɗa kay ko kam woni sommet Nations Unies ɓe mbitande ko Diomaye oɗo saaha kay kañum darima arti ko yuwiti e alhaali mo ganduɗa kam woni place ɗin o wi noon yoɓe mbad défendre won tan yoɓe daro gam dandude ɗin ɗon ganduɗa kam woni pittali ɓuuri ko waɗata choisir goto fof ko waɗata choisir dandude camp muɗum ɗum ina tawe e nder jayde gendire nde e jayde Le Soleil hono ɓe mbaɗiri mbatton natal hoorejo leydi ndi ina dari e toon to tribune mo Nations Unies jayde Source A kañum arti ko yuwiti e dalle ɗe ndewani lawol ɓe kolliti noon caggal ɗin ɗon immigré ji 16 ɓe ganduɗa kay ko candidat d'immigration clandestin toon to Missira ɓe kolliti wonde kay directeur école goto kam kay ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa kamɓe goni tumaɓe wonande kay ene jeeya e ɗin ɗon passeruji woni webtinandomi gueɗe ɓen ɓe ganduɗa kañum men goni e waloɓe ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ɗum ina tawe e nder
jayde ganduɗa kam woni jayde source a kono ɗum ko ɓe garti e gunɗon jobbu ganduɗa kay ko jobbu mo ganduɗa kañum gummiɗo e 9e étage yani toon to point E jayde nde arti hen jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kañum arti ko yiwiti e ballon d'or FIFA woni ballon d'or FIFA woni walla mbiyen ballon d'or européen 2025 ɓe mbi ko Ousmane Dembélé ko kam tigui toɗɗa gam o wona ballon d'or e yesso o mo ganduɗa ko kam woni biyeteɗo Lamine Yamal hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kona ɗum ko ɓe garti e on ɗon classique bannoɗo hakkude Marseille kam e Paris Saint-Germain ɓe kolliti wonande ko Olympique de Marseille wattidi folde e ngal ɗon pottital bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe yawo Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin keɓno rubde laade ko sifa e kele galade jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubde jayndeji wonata ko janggo so gana haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi radio sowti ha waktuji 13 joni ma en gartuɗo gam yettinan ɗon kabaruji moɗon e demgal Pulaar Allah jarama on jarama.